bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen en jetti serenɓe halifaɓe en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe en bayri joɗade ɗo e plateau meɗen dingural PULAAGU kono ko jam ɓolo e salam ɗum noon bandiraɓe kala beltortoɗo Piindi TV salminama juurama en jottima ɗo kadi hande e yewtere ngam weltinde bandiraɓe ngam weltinde heɗotoɓe en ngal weltinde yeɓoɓe en ɗum noon hande eɗen bismiɗo mo gantuɗen ɗo bismade hande plateau meɗen hono Amadou Dikal ba ɗum noon Amadou Dikal calmina bandiraɓe Jeynaba Allah jarama en calmini bandiraɓe en calmini kadi sababuji ɗi nde wonno so neɗɗo so yettani sababu yettata Allah sababuji baɗɗi ɗi e ta mbawɗen ɗo joɗade heɗen kalda enɗamme heɗen kalda leñol ngol heɗen kalda koreji heɗen calmina kadi technicien ɗi jagguɗe kaɓeɗe kaka ndeɗi he ha golle ɗe mbawa yoɓɓude e mawɗo Abou Samba Diop mo ganduɗa o en liggodima makko en jetti kadi Haron Dia no fewi surtout Dawoud Dia eɗen ñagonoɓe balɗe joɗɗe baɗɗande moƴƴe nde wonno wonko Amadou Hampati Ba wi wi leñol fawi tan ko toɓɓe ɗiɗi ƴiƴam ma e warñede ma ngol jaranma ɓirtude warñede ma ngol jaranma ƴiƴam rufo heɓe jaggi warñede mabɓe hoɓe mbaɗe leñol he ɗum ɗo ko ɗum weltare mawde kadi koko weeli yettude en jarniɓe ko mbiɗa ko kadi garto hen jafoɗa ha calminen bandiraɓe naten tigui tigui en bundi yewtere nden no wonno ko mbiɗa ko neɗɗo jogui tan ko toɓɓe ɗiɗi warñede muɗum tan e ƴiƴam muɗum ɗum noon en jetti galle o no fewi en jetti mawɗo Dawoud Dia wondude kadi Abou Samba Diop e dendagal nanganɓe en kaɓirɗe ha mbawɗen yiyede hono Ndeye Fatou Masali wondude kodda bewɗo keddiɗo en keɓani andude inde muɗum jafoɗa tawtorede kadi kisma e joom suudu mum wondude Moussa Niak ɗum noon kala dilloɓe ɗo e Piindi TV ina beltani ha no fewi joni addi toɓɓere wonde fayida kono haade men nadde hen tan en kalat e fina tawa meɗen hande nde wonno hande goytali ɗi keewi leñol ngol ne heewi goytade kono golle ɗe kewani ɗum noon gaddana en seeɗa tan e fina tawa men hanki holno yarumi aɗa andi Jeyna fina tawani yaaji ko ɗum werga yaaji nder men banggue naten tan banggue ɗemɗe ɗe nde wonno hanki hanki ɗemɗe meɗen eɗen toppitino ɗemɗe meɗen hande noon ɗemgal ngal eɗen keewi goytali yo ɗemɗe men kaale e avion ngaji yo ɗemɗe meɗen kaala e ko ari joni ko hono terre kono beele hanki no toppitino ɗen ɗemɗe meɗen e hanki guindiyankoɓe meɗen no daronno beele hande kadi ko ɗumin ha joni Jeynab leñol ngol koko dibisini to banggue ɗemgal surtout tataɓe walla nayoɓe gala o gando o ɓeɗo e leñol ngol ɓe mbayi kono dibisini koɓe demisini e to banggue ɗemgal ngal sabi ɗum sa ƴeewi ɗemgal ngal gila awlan tan gila ko ɓooyi hongal ligge kono hande leñol ngol walla alɗuɓe leñol ngol walla wawɓe leñol ngol walla sernaɓe leñol ngol mbayi kono dibisol kono sika ƴeewi cikkataka ɓen tooñi leñol ngol jamfi leñol ngol kono sa hebbatima caggal ama taw leñol ngol jamfi ceerno o leñol ngol jamfi gando o leñol ngol jamfi lamɗo o tigi aran men e gon sabi ɗum siko tawi an a woni ɓiɗɗo leñol a jaɓata ganda ma a jaɓata ceerno ma a jaɓata galɗoɗo ma a jaɓata lamɗo ma holno ɗum wa'ata haɗa yiɗa laamu o joguiɗo o wasa potom haɗa yiɗa lamɗo yana mbiya ñaw haɗa handi hen a mawninani ceerno ma joni holno ngol ɗon leñol yarata te kadi Amadou Hampati Ba wi leñol wawa ɓamtade gaga ɓiɓɓe maggol gawa ko gulli warñede ƴiƴam ngol jaranma ɓirtude warñede ma picca ngol jaranma ƴiƴam rufo yaara yeeso nanda liƴƴi jaariyo sona ɗum leñol yata sika ƴeewi idal leñol ko wakkilare ko darade ko hirjinde ko penɗe gonno ko cate gonno ko diguiri gonno hande heɗen jogino yimɓe nayi hen tata ka maayi kaalowo keɗotoɗo paamowo e nanowo
hande heddiɗo kaalowo ɓolo debbo ka kaalowo cuhlel ka kaalowo ceerna ka kaalowo ganda ka kaalowo mbo anda ka kaalowo ñeeña ka kaalowo dima ka kaalowo kono kettotoɗo haala ka nanowo o haala ka faama haala ka ɓeeɗo tata maayi ɗum noon siko tawi yane leñol ko ɗum probléme mawɗo mo ngannduɗaa o holɗo lekki ki yiyetete lekki ki holto jiitoytinki yiitoyten neɗɗo sika horima annduɗo peeɗa hibbitoto umminoɗa tum wadde kibbiɗɗe diŋire he idan ko fof haɗa anndi mbe min kewi minen haaliyankoɓe hakkude diŋiral e jama ɗo wonko wonno ɗo hakkude mbuuto e kasanka ɗo wonko woni ɗo en duttoto ɗo si en duttima ɗo keɓen fayidagal men keɓen neɗɗagal men keɓen timmagal men yimɓe ɓe paale men siko tawi woni joni en mbiyami en kaaletake e laaɗe en kaaletake e tereji en kaaletake won radio ji ɗum hen sengi sa ƴetti ɗum temedere capan jeeɗiɗo ko leñol hewoni ɗo ɗo gonɗen hay goto men wondaka goɗɗo haaji mo idan ɗo Dakar sa yiɗi ɗo Abou Samba Diobinaɗo wonno ɗo ko peŋɗe wonno ɗo ko diŋir wonno ɗo ko cate wonno ɗo kadi dingiral waɓen yere dooro Mamadou Pati Diari ƴawdi ngalu waɓen Mamadou Samba Diop en koddo Samboru Barka en ɓe gonatno dirike ene kaalade sukaɓe hon woni heɓe ɗum waɗi filñitare mawnude ayi mami addanmo ɗo anno dok Abou Diop mboɗi heeɗi idan tan waɗi ɗo anieji tan mi rekkile tan 80 pour nden ko hakkude gueji waye e Pikine buuji 5 yoɓata hakkude gueji waye yarat buuji 10 yoɓata nden a suusa wonde pulla gona nder kaar haɗa haal pulaar ɗum ko minen itti ɗum ɗo min mbaɗatno groupe aji min jooɗo min kal sa haali goɗɗum mina rewtel wela ñaalde tele est ce que aɗa faamide wadde il faut yimɓe kuccito e wakkilare hande ko annabi goto woni ɗo kam ɓuuri annabaɓe fof annabi biyeteɗo mbuuɗo hande neɗɗo wakkati hakkille mum tan ko daña neɗɗo waɗi hakkille mum tan ko mbuuɗo ɗum noon siko tawi woni leñol jomum en ɗamanima ko ɗum caɗele gonata wadde sa ƴeewi ko tongi men ko ina e laamu he kono kadi ina men wadde en daroto pulo fuuto goto wi so neɗɗo fayidima jullade e dillat ɗum ɗon machallah waɗi fayida famuɓe keeɓi hen famamuye no feewi kono hande beele wona ko mbaɗɗen pellon goto fof e fedde muɗum e ɗaɓɓidde dañal ngam erade bandiraɓe gadde ballal jomumen mbawa wallitede hay sino ni ballal ngal na ngakki kono goto fof rewde tindo mum beele wona ɗum ɗon hande ɓeydani en caɗele ɗum tan mbimam leñol ngol koko démission aɗa faami ay daani koye kewɗe moƴƴani mum daani foti waɗ tan ko hoore wotere tawi jomum yiɗi yaadu fewnu kono daande wande koye sappo hayso yaadu ndu feewi nen yaadu ndu waɗi nen yaadu ndu yooɗata surtout ko ɗeɗo diŋire kewi ko diñol ngol koko ɓeydi buujitaade needi ndi ala neɗɗagal ngal ala fayidagal ngal ala wadde nde respecté keɗɗomo dow ala wonno haɗa andi ɗeɗo diŋire ko wiyete ko waccam jomum koko wuumi haalde tan lelti mbeɗa haalde hande Dieynaba walla mbeɗa wawde haalde hande baɗo Haruna Dia mi anda ko Haruna Dia kaldani ko woni fof mbeɗa wawi ɗum wi tawa mi anda ko Haruna Dia kaldani walla min président de la république ɗum ɗo fof eɗen ɗum ɗo jee heddi ko Dieynaba duttoɗen hanki men duttoɗen needi e nder galleji duttoɗen juɓɓudi en ngala juɓɓudi duttoɗen juɓɓudi juɓɓinen koye men ha peewen ko saɗi men ko min mbimi fulɓe kaldata ko aralba ɓe ndentata ko alkames aljuma darga daro ɗum de ko haala mawko woni ɗo min wi
parce que yimɓe jogo sernaɓe jogo alɗuɓe jogo anduɓe jogo jabareɓe ayi kolisik dembana ɓi jalala ɓi dade jaɓeli wonko ligga ni leñol ngol sankimi heccen kay goto anda ɗum te liggi ɗum ko hakkude murtani mali de satti nde hande enen jeeɓa ten tan ko joom kalis wonno aduno koko tubal ko ɗum monde capitalisme gonga cello sala jawdi tan jodi a bokkaji ɗum noon heɗen poti ɗum salaade gartena ndimago e neɗɗagal ngal gartena lasli he gartena faydagal he gartena fullo gartena jinmo siken garti hen tan en jahat kono noon so tawi ni tan jaaruɗen heddiɓe kam ko surgaji gonata ara ɓe caggal ni ɓen kam ko surgaji tan gonata maayi tigi jafɗa kadi won yiyande wonde beele hande leñol ngol ko ɓeydi addude caɗele ɗe wona ko battuɗen hakkille e leƴƴi goɗɗi ko dilli fof mbiyen ngol ɗo leñol wi en hunde walla ngol ɗo leñol waɗi hunde beele wona ko battuɗen hakkille ha ɓurti e wone détail uji tokosi addani hande leñol ngol jeynabo koko mbimami koko haala tan keddorɗe haala ka tan joguiɗen haala tan keddorɗe goo en cuuraji ɗum en cuuraji yoɓe jaafomi konngol he en ngala sirlu e koye men heddiɓe ko gollatɓe kaalata so yimɓe fof goni haaloɓe golloɓe godani où est le problème où est le problème wadde enen keddorɗen han tan ko haal en ngala action en ngala ummande est ce que aɗa faami gotal men fof ko haali serti hen wadde noon sike tawi en kibbatima hanki men en kibbatima needi hanki men min de Dieynaba mi ala haydara kono mbeɗa yiɗi ngal ɗo ɗemgal mbeɗa yiɗi ngol ɗo leñol nde wonno mbeɗa andi ɗo ngol ummi est ce que aɗa faami ɓiyam goto yeehi école arti e min jewta o wi babba min somi haali wolof école ɓe jalat kam mbimi e ko woni o wi ɓe mbi komi nanani wolof mbimi oho enen kalten ɗo tan ko ɗemgal min wadde ɗum jalañima nande ɗemgal ma jalañi hay goto est ce que aɗa faami de wadde neɗɗo idorto ko galle mumen min wañam ɗo ɗo defateɗo ñebbe ɗe ɗe jalluɓe jiiɗi ko a nanata toon misiggo jimri goɗɗi ndi wona ɗemgal men soit pekan soit Samba Diop Lele soit hay min sukaɓe min gandi hay Samba Diop Lele gandi pekan wadde ɗum ko jabde neede sukaɓe soɓe jaltimbede kala koɓe cohlinatɓe nana ko ɗum tan andata wadde sukaɓe yoɓe liggi yoɓe kadi mbaɗa respecte leƴƴi keddiɗɗi ayi sika yiɗi hoore ma jaɓan neɗɗo goɗɗum ko woni ko kono sa wi haɗa yiɗa ko hoore ma ko calanɗa goɗɗo ko woni ko tan ko caɗele gaddata enen koddiɗen ɗo ko leƴƴi goɗɗi jaɓanen ko ɓuri ko hawna Dieynaba 1966 association pour la renaissance pulaar sosa ɗemgal wolof waɗa codifié 1975 e sérir ina mi haw ina goobe hakkillam 82 ɗemgal pulaar yamirani wawi jangguede windede ça c'est grave hulɓinaji an cosa fedde ma haɗa reena culture ma haɗa reena pene ma haɗa reena gagne ma 1966 an mbaɗoyɗa ɗemgal ma ne wawi jangguede windede 1982 oɗo mo mbaddata ɗemgal mum waɗa codifié ko 1975 kaye sérir hitande wotere ɗo ina mi jaabi holko ɗum woni hunde noon so tawi woni a siftora hay sa siftori ɗum nene ama hakkille ma mawnani tawɗa tan ko dow kaggu ɗum jahnan wadde heɗen keddori darde nde ko rentinde doole ɗe darde nde hibbide yimɓe neɗɗagal to banggue ɓurnugal to banggue kalgol to banggue jonde ko banggue famminde oɗo jeey hande siko oɗo émission yalti mbe jogui ɓe ma wi eko jiɗɗen o walla o holɗo jeeya ko woni ayi kalna ɗum gandina ɗum o ko ɗo jeeya ko ɗo jeeya ko ɗo jeeya ko ni min mbaydi ko hinde naggam jeeya nder fulɓe
ɗum siki tawi woni kono sa woppi sukaɓe ne ora tan ene joftama ala contrôle ala haydar koko beela ɓornoto koko beela mbaɗat so ɓooyi an fina tawama o yaltata laaɓa parce que neɗɗo yere dooro Mamadou Paté jaari ƴawdu ngalu o jiidiɓe ɗemngal jiidi wadde Pulaar wiyata ko tongaji congedete walla orduɗi majjidata heɗen jogii ay docteur Abdourahmane Kangadji o wi ko yen nden jettoje men o wi ko yen nden jettoje men ça c'est garaw ɗum ɗo ina weeli toppitade hande jettoje kewɗe majji de kam yimɓe ay ngal ɗo demgal takat ngal wawa haalede ngal jogo meccal taw wona gaynaka ndema awa a nanañim koɓe mbiyata ko yo ngal haali ɗo mbayri ɗo fof kaala Pulaar ɗum wona société mawɗo mbo are suudu men SAS fof kaala Pulaar wadde ɗemgal renat ɗum ko golle yimɓe jaltene golle mbatta gueɗe maɓɓe ɗe entreprise gollorgal ngal wona fina tawa an Haroun teddi nagge nge tawri noon nge teddi tawri nge tawanimo ngene nayi mone ha joni wodaji wadde firti ka waɗani gaynaka meccal ana wawa ƴeey ɓesgu ene wonde ñallirmi a wawa yeey duñgi wadde firti ko fina tawa min hen gonɗen ha joni il faut jalten on ndemen naateno ɗum naatene kamɓe mbiyata mondialisation d'autres métiers naatene golle goɗɗe tawa sika tawi hande a ummima ɗo a dañi hande ɗo huɓere ne mahata tawa ko ɓi wuuro mon ngo mahata huɓere nde kayi so yaltata wuuro ngo ko ɗo leƴƴi keddiɗɗi dari men ɗon daɗir en enen keddirɗen tan ayi min komi Pol hande ɓiyam gayna gonɗo ladde wiyata ko wonata bo saɗa yeeya tew mbiya memata tew haɗa yeeya tew mbiya memata tew Jeynab hande nagge gueɗe gasrat ɗo ɗon nge waɗi fayide ɗon nge waɗi gartam ɗon nge gasrat ɗo ɗo ñamowo heɓatange ɗo ko ɗon nge waɗi gartam buuso heɓange hande kikiɗe daña henge temedere ujunere an gonda henge duuɓi jeeɗiɗi a wawa henge dañde ujunnaji nogas tampere ma tampere debbo ma tampere hoddiɓe ma il faut mbahliten yiyande dañen kadi ɗe yimɓeɓe keflate hande ko gandal Jeynab min to ciftiram nde ina waɗi ko wiyete ko encre ina wiye pilim eɓe waade kono daha sa woni élève a suwat ɗum binda eko itti ɗo pilim big merci hande enen ɓeɗo joni ɗo ɓe ndey faten ɓe sa luɓi ɓe ɗo big ɓe ngala ɓeɗo sa wi hen goto luwam ɗo big hande ɓe ngala holko ittat ɗo big portable o mo timɗa internet wadde ɗo duuɓi 5 garoji kala mo janngani ka kettotoɗo ko sorgo gontata wadde yo leñol ngol janngo métier yo ngol janngo français yo ngol janngo anglais yo ngol janngo ɗemgal ngal neɗɗo wawa ɓamtade kadi e ɗemgal janna Sénégal holko teppi ɗum wona ko ɗemgal jannal guurde tede keɓetende indépendant enen Japon poti koɗoɓe eɗen cooda wutuji maɓɓe hande toyata wadde yen janngin ɗemgal ngal yo yimɓe dutto penɗe he yo yimɓe dutto cate yo yimɓe dutto dingiral he neɗɗo heɓanno hakkille ko dingiral taw janngani hande daña toon pasa daña nder dingiral he debbo daña dem dingiral he sehili wonki gooti ina jaranma soaɗa maayi ɗon siki dingiral ngal gasi donɗa jama tawi ala namdal goɗɗo ngal tigi hojomaji meɗen gasi ha laaɓi ɗum noon machallah ko weeli yonatama mbeɗa andi ma en gartu kadi e yewtere wonde gam yatinade joni yewtere meɗen gasi mbaynoɗa bandiraɓe bon yettude technicien ɗi yettude leñol ngu yoɓe mbatta hakkille koye maɓɓe aduna komo jahat sa jooɗima tan mbo yaha mbuppo hasa salamu aleykum
e tigi machallah bandiraɓe yewtere meɗen arti ha ɗo yewtere nde waɗi fayida kono hojomaji ɗi na dabɓiɗi ha no feewi jaafoɗon ɗum noon en calmini Mamoudou Adama Diallo gonɗo to France wondude bani ko debbo Dieynaba Adama wondude Yumma Aïché wondude kadi Leyla Diouara nde wonno kamɓe foof gondi toon ko yimɓe ɓe ganduɗa ɗen batte mabɓe hakkille ha no feewi ɗum noon dendagal bandiraɓe meɗen wattuɓe meɗen hakkille ha tengti noon e taniraɓe Hamadi Bouka wondude kadi ɓesgude Israk foof salminama jurama bandiraɓe aadi billa aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi meɗen ko yewtere wonde so Allah jaaɓi